Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe ɓiyanko ɓayaw Pindi TV bisimilla moon e ruɓɓindu jaydeli moɗon weltare min dañtay kala saaha huccidde moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata hande ko wiɗon yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama e inde ko noon manama e jettode seeɗen ɓe men jettaki e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna o foof oɗon ɓuura saw holuɗen caggal jaam juumo e nder leydi meɗen Sénégal e aduna o foof hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV jokke wadde abonné wadde partagé vidéo ji ɗi no hannirta ni ɗum noon ko dañde weltare tan e artude huccidde moɗon caggal ñalɓi ɗi ganduɗa ete ɗum koye 15 août jeeya ɗum koye weekend jeeya ɗum noon ko ɓuuri tengtude hande e banggue jaydeli ɗi ene jeeya hen koyɗe jaam gardiɗo leydi ndi yeehi toon to diwan mo Mali nane nder jaydeli ɗi e koyɗe kadi jogori yaɓɓude faade toon to diwan mo Tchad e to Gabon ɗum foof faade tan e banggal ko faye ko ganduɗa kañum woni e yaade koyɗe jaam e nder Afrique ha joni goɗɗum nani hen woni holno watte ha premier ministre toɗɗeɗo e nder leydi meɗen Sénégal nane nder jaydel ndi duumi ha tengtey hôpital Aristide Le Dantec mo ganduɗa uddama oɗo saaha ni surti haaluji kewɗi ko joni joni garten hen noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yaw Pindi TV jayde guendirel Soleil gudditir tan ruɓɓindu jaydeli meɗen e oɗo subaka hande jaydel Soleil noon ari tan hollude en jonde gardiɗo leydi ndi Assimi Goïta gardiɗo Mali oɗo saaha ɗum ɗon noon ɓe gari hen no hannirta ni ɗum noon gardiɗo leydi ndi yeehino toon koyɗe jaam tawde toon ko yidde nagande koyngal diwan mo Mali e tan ko terrorisme watta toon ko ɗum wonno koyɗe makko ɗeɗon koyɗe noon o gaynani hen taw walla mbiyen o ɗeɗon taɓal nde nde ganduɗa ko koyɗe jaam o gasnata tawa o yahani toon to diwan mo Tchad e to diwan mo Gabon gam tan toon yaade toon koyɗe jaam e tan ƴewde no ɓe mbatta ha ko ganduɗa kañum woni dejre arta e hakkude mabɓe garen ha joni e jayde laas ha joni holliti ko jonde gardiɗo leydi ndi e Assimi Goïta mo ganduɗa kanko woni gardiɗo diwan mo Mali oɗo saaha ɓe mbi gardiɗo leydi ndi noon wonti pompier africain ɗum woni konngudi walla mbiyen titre mo ganduɗa jayde laas addi ɗum e oɗo subaka worɓe ɓe ganduɗa kay mbima uddit losko fanude ɗum e tan hôpital Aristide Le Dantec woni PDS ɓe mbi maɓe mbatta commission d' enquête parlementaire to assemblée nationale to gam tan losko uddite fanede e hôpital Aristide Le Dantec holko addi ko way noon donga ɗo noon e nder leydi meɗen ha joni tan to banggue rewɓe ɓe mbi yete ko tolne rewɓe hewɓe mbaɗanama ko fayi e tan opération mo fistule obstétrical ha joni garen tan e banggue assemblée nationale ɓe mbi yete yeewi kañum darima tan garma wadde groupe parlementaire uji tati toon to assemblée nationale to yete garen e jayde l'observateur e oɗo subaka talata hande dawri tan ko arde e tan histoire walla mbiyen haalluji ganduɗa ena heewi ƴewtidede e nder leydi ndi ten woni ko welani nande noppi ko wawi wiyede tan woni wona tufam noppi no nanirte saaha foof oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Oumar lorsque moɓe mbaɗi fanude tan e sukaɓe ganduɗa ene yanayi dow mumen kanko Oumar o dañi ko ɗuuɓi capannayyi o wi yummoko yanno e dow mum ha waɗi ɗum cowiɗo ko bammum ko ɗum addi caɗele goɗɗo noon ne wiye Mounas kanko o wiyete yummoko ha joni tan ko mawnum walla mbiye mawnum mo jiidi yumma e baba ko kañum yannoyo mum ko on woni bammakko ne wawi wiyede ko kawmakko woni bammakko e goɗɗi ɗi ganduɗa nani nder ɗi welani hay haalde garenne ha joni e nder jayde l'observateur Pape Diop konngudi muɗum nani e nder jayde nde e losko ɓe mbaɗi walla mbiyen yewtere ɓe dañde makko kanko Pape Diop Notre o arti tan gam ɓurde yajjitinde yewtere makko hakkude makko e gardiɗo leydi ndi e ko fayi hakkude makko yeewi kono kadi message uji ganduɗa neldodiri ɗum e banggal Karim Wade ɗum ɗon foof nani e nder jayde nde ɗum ɗon noon ɓe garti ha joni to crédit agricole ko fotino million ji temet tati ko kañum tan ƴefta toon walla ne wawi wiyede ko kañum woni ko ganduɗa ete anda kaɗo rewi oɗo saaha ɗo joni noon dig nani udditi hen tan ko fayi e enquête walla mbiyen losko yajgo gam andude ɗeɗon copareji janane holto naati ɓe mbi listuji sappo e ɗiɗi ko ɗon kay candidat ji ɗi tolni e tan au conseil mo collectivité territorial
ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ne anda ɗiɗon sungoli joni ara sallahu lamɗo jaaɓi garane jandi quotidien le quotidien kamɓe noon ɓe gari tan koye wiide ɗo e nder leydi meɗen Sénégal noon ko faye banggue hôpital Aristide Le Dantec oɗo saaha heewi haala heɓini ɗum haala noon koɓe yiddeɓe tan yiyete fewnidde oɗon hôpital woodi noon dari ɓe mbi ñetta ko way noon dañta saabu gonki mabɓe ƴeewaka kono kadi gonkiɓe sellani ɓe ƴeewaka rafaɓe ɗum noon directeur oɗo saaha darima tan wiide yoɓe jippin tension ji ɗi yo goto fo andu ko foti waɗede ko ma waɗe no hannirta ni ha tengti faade banggal rafaɓe ɓeɗon garen ha joni tan e gardiɗo leydi ndi koyɗe yaɓɓi yaade toon to diwan mo Mali gam tan yaade toon koyɗe jaam e dégaji ganduɗa ha joni tan to diwan mo Mboro camion ji ɗi mbaɗi ɗum toon e banggue accident ji nane nder jayde nde garene jayde enquête kañum loski fani tan e banggue dawrugol ari hollidde jeese nayyi ɗi ganduɗa eteɓe kolli men ɗum oɗo saaha baɗono Mimi Touré baɗono Aly Ngouille Ndiaye Amadou Ba e Mouhamadou Makhtar Cissé ɓeɗon noon ko tan darade namdal ngal woni beele gardiɗo leydi o mba toɗɗo e ɓeeɗo nayo poɗɗo wonde premier ministre ɗo e nder leydi meɗen Sénégal saabu ne andi ɗum ɗon ha joni nana poɗɗo wonde président to assemblée nationale ko ɗum ɗon tigui woni namdal ngal saabu oɗo saaha yete goto fo nani jooɗi walla goto fo nani fada holmo jogori wonde président assemblée nationale ɗum noon woni tan ko ganduɗa woni namdal gongal e nder jayde enquête garene jayde vox populi noon are kunguide Abdourahmane Sow mo ganduɗa ko coordonnateur mo COS M23 kanko noon arti tan eɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni lundiɓe ha tengti noon e ɓe ganduɗa kamɓe mbiyete transhumant ji ummade oɗo landa faya landa goɗɗo o wi tan ko faye troisiéme mandat e caɗele nder leydi ndi kono kadi ke ceergol gurdam dam ɗum ɗon fo ina jeeya ko ganduɗa hande saabi APR dañani ko ɓuuri dañani ko ganduɗa kañum woni majorité mo yinnowo ɗum ɗon noon woni kongude makko kanko Abdourahmane Sow o wi kamɓe politicien ji noon ɓe gasata funtude koye mabɓe kono noon so ƴeewama yimɓeɓe no joɗori mbasi yaade tan wotoyde ma ande soɓe sinno tan aɓe miijotono maɓe miijo ɓe mbaɗa décrypté message mo ganduɗa population o fawaniɓe ɗum e dow tabal woni yiyete gurdam ceerdam dam banggal troisiéme mandat e bang e goɗɗum caɗele ganda yimɓeɓe ono jogui ɗum saabu yimɓe hewɓe jahani wotoyde ko ɗum saabi ɗum ha joni tan e konngudi Abdoulaye Sow kañum ne nani e nder jayde vox populi kanko Abdoulaye Sow noon mo ganduɗa kanko woni maire mo Kaffrine e tan ne woni responsable politique e nder APR o wi au conseil collectivité territorial noon kamɓe lundiɓe ɓe tagiɓe haaɗiɓe yadde tan koɓe ko kulol saabu eɓe gandi ala koɓe pirti e nder leydi ndi te eɓe gandi noon kala ɗo ɓe jeehi ko gardiɗo leydi ndi fawi toon koyngal ko ɗum saabiɓe joɗade ɓe goppi Cheikh Alassane Sène kañum noon yaltinama e nder natangue askan wi garene jayde les échos ɓe mbi noon guila 2007 ko tolne 51 yimɓe mbasi pittali mumen e nder manifestation ji dañde poɗodire ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi dossier ji 14 tan ƴetta hen en charge ko ɗum yiyete ñawama ko heddi ko foof yahani hay nokku ha tengti e ko fayi e dossier ji ɗiɗo ɓennudi woni kadde ko dañnoɗo e nder leydi meɗen e nder lewru mars o wi ɗum ɗon noon koko fawa juude kala ɗo ɗiɗon konngudi woni maître Abdoulaye Diallo gonɗo président mo Amnesty Sénégal ɗum woni konngudi makko ha joni tan ɓe mbi ɗo e nder leydi meɗen Sénégal banggal député maire ɓe mbi Birame Souleye oɗo saaha kay e Cheikh Aliou Bey ɓeɗon goni ɓe ganduɗa yete nani yeeso e nder ko fayi tan e Pastef saabu saabi ɗum ko kamɓe cumul des postes koko haɗa tonete ɓe mbi noon ɓeɗo ɗum ko goƴa mumen oɗo saaha ɓe mbi Amadou Ba e nder landa mo tan Pastef wi ko kamɓe ko fayi e tan jogade to poste ka poste ɗum ɗon koko haɗa nder maɓe ƴewno ɓe mbaɗi e nder koye mabɓe ha joni tan Ahmadou Tidiane Diawni secrétaire mo comité lutte contre violence walla mbiyen ɓaɗe
musde battede e dow rewɓe kamɓe noon ɓe mbi o ɓe darima tan ɓe darinoma walla ɓe mbaɗi ko tolni 94 ko faye rewɓe wallidde rewɓe banggal opération dañnoɓe fistule ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi ɗum noon koye tan duuɓi 5 ɗi ganduɗa ɗiɗo ɓenni garene jayde ha joni libération noon ari tan koye ko tolne 162 kiloji ko wiyete brown woni huuɗo ɗaynowo ko ɗum ɗon nanga ɗo e nder leydi meɗen Sénégal to teeru bay Sogui ko ɗon tigui tawa ɓe mbi noon trafiquant ji tato pawama juuɗe nder leydi meɗen ɓeɗon noon kono ɓe jippintuno marchandise oɗon walla mbiyen huuɗo ɗaynowo koɗon e ɗeɗon guese walla toon to ganduɗa ene wiye teeru bay Sogui ha joni jande libération ɓe gaari kay e ko ganduɗa ete koko muusi woni guel ɗo cukalel guel ganduɗa wasno fittade mum ko nde jibintuno guel noon ko kaw mum walla kaw mum yannoye dow muɗum ɓe mbi tan 17 e lewru août guel ɗo cukalel biyetegel Aissatou Dieng ni wiyeteno Michel wasi fittandu muɗum ko nde heptotono noon ko wayni dañi ɓe mbi tan ko Mamadou Lamine Ndaw wannoma ɗeɗon gueɗe kono guila nden ha joni yitaka kanko Abdoussalam Dieng noon kanko jibini guel ɗo cukalel ganda wasi fittandu muɗum o wi kanko haɗimo tan warde Mamadou Lamine Dieng ko fawanimo hitere saabu baddu ɓi ko ɗeɗo baɗe ha rewi wasi hen fittandu muɗum so yi ɗum ko gotka haalete kono wona kay aɓena daro aɓe jewta ha joni ko faye haala Mamadou Lamine Dramé cukalel baraguel toon to diwan mo Almogne kanko noon ɓe mbi bammo ko walla mbiyen tan jafatnaɓe hanki ɓe jaltino kamɓe foof gam wadde manifestation ji hollidde tan yete tikkere moɓɓe walla wiide tan yo justice waɗe yo lawol waɗe e no guel ɗon cukalel gorel wardani ɓe mbi yete débordement mo maayo hango ngo koko tan yuppi walla mbiyen koko ɓurti juuɗe ha wirti ɗo ganduɗa ɗon fonno wonde ha addi dégâts ji kewɗi toon to diwan mo Yentod e Grand Mbaw addi noon galleji kewɗi ɗi ganduɗa ndiyam ɗam bonni ɗum ko ganduɗa woni débordement oɗon dañnoɗo ha joni garene jande stade coftal ɓaali kañum tigui uddata damal e oɗo subaka talata hande ɓe mbi Coulibaly holliti hoore muɗum toon to diwan mo Angleterre o weltini ɓerde moɓe tigui goɗɗo mo ganduɗa kay weltini ɓerde woni Seny Dieng kankone ɓe mbi gardien mo ganduɗa ko nannowo butuji ha joni tan ɓe kolliti toon to diwan mo Europe ɓe mbi Paris Saint-Germain kay holliti hoore muɗum Neymar kañumne saabi ɗum noon walla mbiyen weltare ɓerde moɓɓe oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Neymar addi ɗum ɓe mbi ha joni tan to diwan mo Italie ɓe mbi yete to diwan mo Italie kamɓene oɗo saaha banggal match uji moɓɓe nana yahano hannirta ni ɓe mbi Espagne Barça ɗo joni nana hollita hoore mum nani dare koyɗe tidde kanko Real Atlético ɓe mbi kañumne nana yaltayi tan ɗo ganduɗa ko ɗon fadeteno ha joni aɓene jiiye ɗon ɓe mbi Allemagne Bayern kañum dartima ɗo wonno ɗo ha joni walla mbiyan tan aɓe nayi lawol kamɓene ɗum ɗon tigui woni nder jayde stade hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ayaw PD TV ko kañum uddata banggue ruɓindu jaydele meɗen en mbatta sona uddide hello wonko nan ɗon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ɗum noon ina adde haalluji ganduɗa haalluji kewɗi dow joni tan taariɗi Aristide Le Dantec oɗo saaha en kalat hen saabu ko ɗo e nder leydi meɗen ko gandanɗa hoorema yette hôpital ene wiyeni uddede ko hôpital mawɗo wonno ko ƴettanno e rafaɓe koni kewi en kaalino ɗum ñanden saabu koko ganduɗa hande ene wonde caɗele saabu hôpital o ko boni hen ko koko heewi hande ina fewndite hewɓe noon mbi no waɗirani wona noon foti waɗirede saabu so hôpital ne feewe ko foti ƴettede en compte ko koko heewi ko foti yette ko ganduɗa yete ene foti ƴewtede koko heewi e nder hôpital oɗon goho guilay rafaɓe ɓe to poti fanede guilay dañnoɓe rendez-vous ɓe holto poti waɗede orienté kono kadi liggotonoɓe wonɓe toon ɓe saabu liggotoɓe ko ɓe ganduɗa yete wonɓe
ganda ko laamu yoɓata ɗumen kono heddi ɓe ko hôpital o yoɓatno ɗumen ɓeɗon fof hande woni ko ganda ko caɗele jogori dañde e nder hôpital oɗon hayso tawi wiyama maɓe jooɓe no hannirta ni walla banggal jobdi ɓe dañata hen caɗele ɗum noon hande koko ganda addi caɗele ɗo e nder leydi meɗen Sénégal walla haalluji kewɗi saabu hôpital Aristide Le Dantec to woni fof neɗɗo ummotono arde wadde toon analyse ji mumen walla arde safrade toon hayso wiyama ma woɗɗi ganduɗa ma yaltino hôpital o kono wonko ganda kay wondi ganda kadi yaltintake hôpital o ko ɗon heddoto tigui ko wayno banggal cancer ko way noon ha joni ɗum ɗon ma jokku toon e ngol ɗon cafrugol hande ɓe dañi ɗo ɓe naati foyete ligguey noon ɓe mbi ko lebbi 17 foti dañde woni hitande e lebbi 6 walla mbiyen hitande feccere heewi heewani e hôpital podɗo no Aristide Le Dantec saabu hôpital Sénégal ene anda to banggal cellal ne ngakkira hôpitaux ji ina wiyeteno saaha foof yo ɓeyde kono noon ko way noon ko wayni wawi addude woni sene fewde il faut woda ko ganduɗa ɗum ɗo ittama ɗo fawaɗa oɗo banggue fewdite ha feewa nde kadi wawa artirede ɗo wonno kono so tawi tan wonko ganduɗa egginaka ko way noon wawata wonde saabu hôpital o yiyama caɗele dañiɗe hôpital o yiyama no way bonde ni nder peƴƴi miruji ɗi ko faye ko filuji courant ɗi ganduɗa koko yalti boowal caɗele goɗɗe ɗi ganduɗa yeten nani nder kamɓe docteur ɓe aɓe guura ɗum ɓe mbawa ɗum haalde ɗum ɗon fof noon so wiyama hôpital o fewditte walla mbiyen hôpital o safrete saabu ko galle safrirɗum mo ganduɗa kañum ɓuuri dañde rafaɓe il faut ɗum ɗon itte waɗe plateau médical mo ganduɗa ina yaade jamanu oɗo saaha ɗum ɗon wawa wonde ballal e nder leydi meɗen Sénégal goɗɗi so wawno kadi ɓeyditede e nder leydi ndi ko ɓuural tan wonata saabu leydi to banggal cafrugol ko way noon tan sohli gam wonɓe hoɗɓe e nder leydi ɓe natta sohlude yaltude leydi ndi yaade to wayno Maroc to wayno Tunisie to wayno Europe gam safroyade toon tawa koɓe cafroyto toon ko docteur eɓe wonɓe ɗo ɓene mbawi ko ɓuuri ɗum tawa ɓeɓe tawoyta ɓe ko ɗo e nder leydi meɗen Sénégal janggui saabu sa naate université Cheikh Anta Diop hande tawata toon ko safalɓe tawata toon ko woɗɓe ɓe ganduɗa ɓe ko ghanéen ji tawa toon nigérien ji foof ne gaari ɗo e nder leydi meɗen janggude so janggui ha paari jaaha leyɗele mumen ena cafra toon an dafeɗa jalta leydi ma jaaha tawoyaɓe ganduɗa koye leydi ma janggui gam safroyade ɗum ɗon foof ne wawi ummanede hande hôpitaux ji jaadude e jamanu fewde matériel uji poɗɗi waɗede équipé waɗe hen hettiyankoɓe yeeɓen ko ɓaya Pindi TV yo Allah ɓeydi jaam e kesal koye ɗi konngudi guddeten ɗo ɓindu jaydeli meɗen e oɗo subaka talata hande kuiɗon yo Allah waɗanen jaam e kesal e baniman debbo Aissata Ndiaye wonno heɗano en e banggal caméra o ko Ibrahima Thiombane